KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe PN TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Thioubade puɗɗo winde en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nourdine Hammal Aliou Ray e dewre makko en juurima ɗon dendagal serɓe Fuutankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde jonnade ɗo bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission men Debbo Africa taw ko ɓinguel moon baɗiraguel moon bandiraguel moon dewel ni no kewmi wiide Sali Dia debbo mañum liidu ban buuɗi sippa tawreɓe sippata jaam li heewi waɗan ɗon hande kadi en jetti Allah e joddade ɗo tigui e mawni meɗen sehil men dede meɗen yaye Seyda Ramatoulaye Sadio Dia émission men Debbo Africa mo ganduɗa eɗen badde makko ɗo jewte baɗɗe fayida e lewru korko ndu ha joni ko ɗum jokkuɗen nde tawno eɗen gandi so wiyama darde debbo e nder l'islam tan ene yaaji nde tawno debbo ene jeeya e guidiɗo jabde l'islam wadde noon ha joni hande eɗen e tigui yewtere meɗen Debbo Africa kono noon haade meɗen woɗɗoyde hay nokku en dokkat yaye Seyda kongol o salmina bandiraɓe ngare naten yewtere men bisimilla ma yaye Seyda. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي قدره وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أيها الإخوة والأخوات أحييكم تحية الإسلام تحية صجية سلاما زكية طهية من عند الله مباركة طيبة وهي السلام والرحمة والبركة عليكم caggal nde jettuɗen Allah jomirawo subhanahu wa taala eɗen juule nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam no min calmina dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV e sohna Sali Dia min calminima min calmini tuggaɗo directeur o ha e personnel o foof kono noon min calmini kadi dendagal galleji diinayankoɓe naati galleji ɗi foof min calminiɓe salminagol islam min calmini kadi halifaɓe aada min calmini kala keɗotoɗo Pindi TV kadi eɗen jogui kadi beelemma artude ga henne joddade ma miraguel am sohna Sali e émission mo gowɗen wadde e korka he en ñaago jomirawo subhanahu wa taala o yajñata becce ɗe forsa ɗemgal ngal ha mbawen haalde ɗo ko ganduɗa eɗen naftoro hen e kadi julɗo foof kada keeɗiɗo wawa naftorade hen min calmini caméraman Allah jarama yaye Seyda Ramatoulaye Sadio Dia en beltanimama no fewi hande kadi woni toɓɓere meɗen tigui ko hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo so tawi en nani hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo tan surtout hakkude ɓiɗɗo e yummoɗe tawno ɗen gandi ene foori wonko haala wonko Allah haala yummo tigui kono noon so tawi en mbi haqqe ɓiɗɗo e jinnaɗo mbi kadi haqqe jinnaɗo e ɓiɗɗo nde tawno banggue o bang en woodi donc min janmi hen inchallah haade men noon woɗɗoyde hen hay nokku eɗen calmini eɗen juuro sponsor meɗen leader mo ganduɗa ko KP transfert d' argent mo Elhadji Demba Ka debbo gorko pullo dañƴo artiri leñol ngol addi transfert d' argent mo ganduɗa meeɗa wadde mo ganduɗa ko 0% so tawi aɗa versa haydara yoɓata so tawi aɗa waɗa transfert joguiɗo KP aɗa jogui KP haydara yoɓata ɗum noon so tawi kadi aɗa tiro haydara yoɓata wadde noon e bandiraɓe foof ndir jaaha payero KP mbaɗa nomin mbaɗi ni ɗum noon so jeehi boutique amen EDK ɗi foof on tawɗon KP kadi hay boutique aji goɗɗi ɗi ganduɗa ko multi service uji gona EDK ene mbaɗi KP so tawi on gari ɗon mo dañ KP pour mbawan dañde KP noon ko application mo ganduɗa oɗon mbawi wadde téléchargé e portable uji moɗon par Play Store walla jogande wodanɓe joguiɓe iPhone ɓe App Store so mbaɗi ɗum téléchargé inchallahu rabbi kala jiɗɗon versude son jeehi mon versu son jiiɗi tirade kadi tiruɗon son jiiɗi neldude kam koye dow leece moɗon jottoɗon neldon taw hay mbuɗon joɓani wadde noon oɗon mbawi yobde hen kadi facture aji moɗon ndiyam
onon mbawi yobde hen facture aji moɗon wifi onon mbawi yobde hen facture aji moɗon courant fof de ko ballal miskineɓe kadi kalɗo coɗɗon e boutique aji amen inchallah ne jogui ko gussanta ɗon wadde yo bandiraɓe foof jaa mbaɗa téléchargé KP mon jii ko ballal tigui ganduɗa ballal jangal ngal ganduɗa meeɗa wadde e Sénégal wadde noon deedoyam en calmini kadi ardiɓe galle ɓe ene kewɗen wiide e kala saaha so tawi neɗɗo naati e galle o rewe damal bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia o salminama o juurama o weltanama moƴƴunen gueddaɗo ko noon tigui mawni ko sehil makko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso kaw meɗen directeur général Kawba Samba Diop mawɗo ardi bonnani salminama juurama ko ɗon dewten calminen persude piidi kala e dendagal yeeɓiyankoɓe pintoɓe gone dunde Baba Adama hen deedoyam so en gatti e yewtere meɗen mbiɗen ko haqqe jinnaɗo e ɓiɗɗo so tawi en mbi haqqe jinnaɗo e ɓiɗɗo noon sa nani ɗum ko guiddorɗen tan hakkude no ɓiɗɗo no jinnaɗo foti wawde nehirde ɓiyum surtout hande e ɗiɗo dumunaji gonaɗi e dumunaji musɗi nde tawno haalpureɓe ɓe kewi wiide nden ko guertoɗe gardoto coppi ndewa hen kono joni heewi wiyede ko coppi gardoto guertoɗe ndewa hen beele so coppi gardima guertoɗe ndewi hen beele ma ɗum moƴƴu holno yummiraɗo foti joɗorade e galle mum neho ɓiyum e l'islam neho ɓiyum e neydu moƴƴiri taw wona bedda nehata ɗum Sidi Dia sohna Sali ko hamdinde tan e kadi jogade hen kadi beelem ande hande o zamanu to yarata ɗo e ɓiɗɗo ko hunde nde ganduɗa e goɗɗo rokkama kono goɗɗo ne yiiɗi ronki hebde gonga an dokkaɗo noon a halfina a resda mbiyeɗa ko ya reen gati ko dokkeɗa ko nen dokketeɗa ko hunde ranere wonno winde tal kono laaɗo wiyanno sallallahu alaihi wasallam kullu mawlidu yuladu alal fitra fa abwahu yuhawwidani nasraniya aw yahudiya aw majus o wi kala fittando jibinaɗo ardi koye fitra mum fitra o ko gonɗinde Allah rendinani Allah hay hunde koko hunde lamde dokkeɗa ko heddi ko kay ko jinnaɓe mum ɗiɗo mbaɗe mun ko woni mun ko mbaɗi ɗumen e neɗɗo aduna seɗen pirta par ce que ɓe wi joni yahud yiyata ɗum ga mataw kono ne mbawi wiide needi wonde mum fof ko jinnaɓe ɗiɗo mbaɗe mumen ɗum noon ko guila e bas âge ɓiɗɗo so jibinama nde taw noon ko hunde cherde sa ala ɓiɗɗo ene muusi gati ko ɗum weltundema ko darogal surtout yumma darogal yumma hay e dewgal mum eyyi gati darde tan ɓiya aɗa rokka mum ko tan ko kawi sabu ganduɗa ko beele mamo Allah waɗanma ganduɗa wawa hebde ɗum nokku ngal jawdi rokkata ngal rokkata daña rokka hunde ala ko rokkata ɗum ko Allah subhanahu wa taala halfinma ɗum noon foti ko so halfinima ala ko dokkuɗama ala ko mbaɗanɗama goɗɗo ene rewa Allah ne waɗa fof kono Allah yaɗani ɗum ɓiɗɗo an dokkaɗo reen e reena ɗumen neha ɗumen e diine nde taw noon l'islam ɓuuri yidde ko suka mo ganduɗa ana nehi ɗumen e diine l'islam Allah ɓuuri yidde ko suka dewowo Allah ganduɗa cukago mum foof waɗi ɗum koye diine ɗum noon holno heɓirta ko jinnaɓe mum tan wawata ronde so tawi aɗa wonde e jinnaɓe ma a yinoɓe guurdi a mawni hen a mawnidi a jibinama hen darata ɓe darogal ɓiɗɗo ko yumma ene dara yumma no woniri e galle ene dara baba no wuurde e ko ɗum tan ala secret ko couple o noɓe guurde e galle tan alay sago ɓiɗɗo o ko noon mawnirta kadi ɓiɗɗo noon sa dañi a dañi ɓiɗɗo ane yidde ɓiɗɗo haɗima nede ɓiɗɗo e ɓiɗɗo ene weeli ko ala ko ɓuuri welde noon ko ɓiɗɗo nehiɗo mo ganduɗa sa holli caggal foftinma kono ɓiɗɗo mo ganduɗa a nehani ɗum mayde nen ɗon ɗandugal nen ɗon fofof nen ɗon eyyi sona tan kala to jomum yalti kala to goyɗa ko on woynuma la yasubillah ɗum no wona ɗum yeɗono e ɓiɗɗo ɗum noon kila e bas âge on noon poɗɗa nede ɓiɗɗo o gandinamo diine muɗum gandinamo kadi gondigu e neɗɗagal e andude kadi surtout ɓe o ganduɗa omo jiide munen hande hay ɗumen e heewani aɗa yiya e ɓiɗɗo mo ganduɗa famille anda famille par ce que famille mum pour kanum famille mum tan ko nene e baba eɓe jiidi yumma e baba gasi te noon wona ɗum woni famille gati sa yi beelemmane debbo ɓiɗɗo so jibinama so woni yontere wona ko yimɓe fof noddete gara wooda ko lelna hirsa yimɓe kawra potta ɗon ɗum ko holɗum wona ko weltinde kadi garɗo o ene jaɓɓe aroɓe ɓe fof ko famille so gari ɓen noon e foti ɓen ɓiɗɗo jibinaɗo watta e mabɓe haqqille so mawni anda ɓeɗo ko ɓeɗo tawdi jinnaɓe munen gati ɓiɗɗo hunde mono ɗum noon il faut que sa a dañi ɓiɗɗo noon so Allah resdima reen neha nedi moƴƴiri gati a wawata wondude ha abada
te ɗum noon fuɗɗoto koye onon jinnaɓe ɓe eyi onon jinni wonni ɗum so moƴƴi tan awon belni hakkude mon tan en jii ko laaɓi tan surtout yumma guila ene sowi ɓe mbi ko guila ɓiɗɗo en jeeya e haqqi mo jinnaɗo mum ɓiɗɗo jogani jinnaɗo mo jinnaɗo jogani ɓiyum ko guila ne suuɓo bamum walla ne suuɓo yummum ko guila nden fuɗɗoto eyi pour keɓa ɓiɗɗo barkindo d' abord eyi ɗum noon so Allah rokkima ɗum kadi ne ganda nede ɓiɗɗo ala ko ustata hen kono wonno nere sa nehi ɓiye ko tubak walla waɗini ɓiye ko no jiɗɗa waya foof so mawni tan ko ɗum ko ɗum tan ɗon wayate rendo te ɓiɗɗo hande kanum woni janggo responsable gono e aduna ko ɓiɗɗo nehata yalta e rendo ɓe mbi rendo fuɗɗi ko guila e nder galle ko jogori yaltoyde yaaha e société ko guila e nder galle ɗum no moƴƴi ko yo fewne gati janggo jomum yaltat wona responsable wona hunde e leydi il faut que on jogo neha ɗum e banggueji foof kadi diine kam ne waɗi complet foof eyyi non so tawi en dewni ɗon tan sikki ala e ballal Allah ko wawi jomum wawi oñade foof so diine ardi mum tan ene yakora ene wawi wodano wayi deeɗoy hanki needi ɓiɗɗo ko yumma e baaba fof ndendata ɗum so yumma e baaba ndendi ɗum enen fof ɗen gandi ko yumma ɓuuri ɓattade ɓiɗɗo guilen woni cukalel kono ko ɓiɗɗo jogui kulol e baaba ko ala ɗum e yummiraɗo hande noon wonti needi rewɓe tan par ce que worɓe hande jooɗaki e galleji he koɓe danniyankoɓe o ɓiɓɓe jiyataɓe ko heewani gowani ɓe ni par ce que gorko ne wawi wonde ladde duuɓi duuɓi tati o ara e galle makko on ɗon lewru woturu so heewi lebbi ɗiɗi o yaaha lawol makko wadde on ɓiɗɗo wawa wowdemo ko yumma wawata needi ɓiɗɗo o te enen fof ɗen gandi yummiraɓe ne kewi wadde sensible e needi ko heewi hen ko jurumum jomum wiya mi fiyatamo mi furatakamo mi fawatamo e lawol aɗa mooma jomum ko jomum yiiɗi fof ko noon so mawni woni ko mbiyata ko so tawi a semni leggal ma ha seeɓi haɗa yuɓɓude goɗɗo ko an ɗuɓɓata te hande en jii sukaɓeɓe ko yaadiɓeɓe ko ɓuuri hen hewde ɓuuri wawde bonnudeɓe a wiyaɗa neha ɓiye e needi ma o yalta galle ko wonata boowal ko ɓuuri hewde ko wonata e nder galle ko sa renaki tan aɗa wawi wiide ɓiɗɗo ka julɗo ɓiye ko julɗo cikka ko julɗo yaltanien waɗa fréquente ɓe gona julɓe ha yalta e l'islam ɗum noon noon anne holko kalanta yummiraɓeɓe nde mbawata tigui wawde ɓurde darade e wawde tinnude koye mabɓe e needi he tawde natti wonde needi worɓe e rewɓe wontiri needi rewɓe ɓolɓe e nder galle o sohna Sali ɗon ayi yumma ene jogui gueɗal manggal e ɓiɗɗo ayi ɓiɗɗo so moƴƴi ko fofoof ndendi jibini kono so woodi no wayi tan ko yumma jibini gonga ɗum no an tampuɗo hen lebbi jeenayyi e sahaji muɗum on so ɓiɗɗo so jibinama darano daɗoɗa ɗumenne hay so tawi baaba ala daro darde baaba e yumma foof wona piggal tan kono ɓiɗɗo des fois mbaɗa ɗum conseillé kalda e mum to duuɓi yarata foof yaara ndiɗo needi jara e munen ɗon gandina ɗum holko woni aduna civisme andi sa hayso école so ɓiɗɗo naati ko noon ɗum ɓe jangginan joomumen ɗum ɗon an gonɗo e galle an yumma jibinɗo ɓiye fottu ɗumen e guila woɓɓe gaɗakima hen ko gonga hande aɗa wawi nede yalta wodda no wayi kono wonno nerata ɓiye kadi so yalti tan ne wattan haqqille andan to ummi il faut que toujours to an ko needi dokkeɗa mbaɗa transféré ɗumen e ɓiɗɗo sukaɓe ma on kadi janggo to aduna wawi waylo no wawi hewde foof to jomum no wawi yaade ɗannude no wayi hewde ni ne ɓiye tan par ce que hande aɗa andi sukaɓe fof ko ɗanniyankoɓe jahat ko hay to jomum gummiɗo fof yiiɗi ko yaade ladde te noon ɓiɗo jahowo ladde il faut que neha jomum so yeehi ɓernde ma kadi decca so tawi sa haalde mum ganda oɗo de somi haalde mo kaldumen makko ko omo waɗa kono so tawi a wownani ɗumen e ɓiɗɗo a woppiri tan no ɓiɗɗo no yiɗiri foof ko noon waɗata kala ko waɗma ene welma goo saɗa haalde ɓiye konngol ngol fewani kaldata e makko ɗum wona needi aɗa jangguinamo kala ko jumma so neɗɗo ari namdimama wimomi ala ɗo hen aɗani jangguinamo ko wona aɗani jangguinamo fenade anani walla somi yalti kala ko haala caggalam somi ari namdoɗa kam nden mawɓe nden seɗe neha so tawi neɗɗo koɗo ari ɓe mbima a nene de koɗo ari ga ene so jomum sono yiiɗi andude tawi an ka teskiɗo koɗo wiyanma ko holko jomum ɓorni a wiide ko ni e ni hande ñande hen maya an kam nde ari ne ko an ko ɗum mbiyeɗa ko yaa ƴeemu dow ha less ɗum ne nden ɗum foof ayi ɗum joni nden kadi wonno mbaɗata a weldata hay par ce que ɓiɗɗo ko mbiɗa nane ko c'est très important aɗa wawi nede ɓiye e nder galle jogo needi ndi ganduɗa kono so yalti boowal ɗum woni probléme wona probléme surtout hande de école aji ɗi
par ce que ɓiɓɓe so pini ɓe jalti galle o guila 7 heures wallahi o wonani maɓe jaltata galle o guila 6 heures du matin soɓe jeehi toon ɓe mbaɗata journée continue ɓe natata galle ji ko 17 heures 18 heures soɓe yettimi mbaɗi exercice mabɓe kirtima ɗon 21 heures ɓe leelo donc ko mbaɗata passé temps mabɓe bowal ko école aji ko ɓuuri hewde ni ko mbaɗata passé temps e galleji ko e kadi nden yaltanno jaaha ƴeewoya télé e nder salle walla jaaha cinéma walla jaaha nokkuji hande noon portable ma ne nawma fof tan jiɗɗa e aduna fof taw yummane leeli ala ko tini baba ne leeli ala ko tini so nani tan uddi wima nene neɗɗo ɓiɗɗo dal wiyaro to oto neɗɗo hoolo ɓiye kono tan ɓatto tan gati ko ka namdoyteɗo kadi kiña jojo fof jojo fof kadi aɗa ɗum wiyete kadi aɗa artira haqqille jomum kadi aɗa andina jomum holko woni e aduna par ce que neɗɗo fof ko neɗɗo culture ma fota majjirde ɗumen e ɓiye aɗa foti waɗ ɗum transmettre hande o sukaɓe ne mbaɗa agressé koko mbaɗi agressé partout jeeya e réseaux sociaux ji jeeya e nokkuji sukaɓe ne jalta tiktok uji ene hawni des fois jeeya hunde nde ganduɗa ene hulɓini deedoyam e ɗon ɗo naɗɗa e réseaux sociaux ji hen sahaji a yii ndeysan taw jinnaɓe kilifaɓe jooɗo e galleji mumen ene nehi ɓiɓɓe mumen l'islam wallahi sikka ɓiɓɓe koye l'islam tan goni kañumen tinnata tan ha jii vidéo ji bonɗi ɓiɓɓe mumen mbaɗi jeeha ɗum koye réseaux sociaux te so wiyama ko ɓiyum ene wawno wadde ɗum sona kañum yiiri guite mum wawa gande walla so wiyama oɗo ko ɓi kaari an gadduɗo kaari o mbiyata ko o jibinani kaari te hen sahaji ni sikkireɓe ni ko ɓiɓɓe sohnaɓe ɓe sikkireɓe ko woɗɓe sérieux ɓe deɗɓe ɓe kalta haydara ɓe ɗon kewi wadde bonneji e réseaux sociaux ji mimami joni ne hulɓini te jiiya kadi neɗɗo ara sa wima ɓiye ne waɗa ɗum ɗo mbiya ko boɗɗo ɓiye accusé ɓiye waɗa noon ono yiiɗa ɓiye wayini tawi noon aɗene momo laala ko ganduɗa janggo ko jungo ma heddoto hen gati sukom ko jogui jikku jogui galle e jikku jogui boowal sa renaki de sa tinnaki hen jomum hersinta hen dal ma wadde bande en taƴodirma e bandiraɓe ma jiɗɗo haalde fof mbiya ndene aɗa yaltanno kaw neha nene neha koddiɗo tan neha so yimade aɗa waɗa ko oncuma ha école nden so fijirde waɗi janggo mum sa ari maître uji jahat kadi ene ƴeewa ko waɗi so élève uji mabɓe janggo mum keeɓa probléme kala janoɗo kérema so weeti ko janggo ma heeɓi probléme kono joni sa fi ɓiɗo janana heeɓi probléme eyyi ɗum ɗon foof aɗa andi so wonti neri ɗi ganduɗa suka andama wiyeɓe droit de l' enfant droit de l' enfant Allah rokki ɗum guila nde suka ubbete noon wallay gonga guila suka ɗo ƴette ene ubbe ene yeeye ene ko mbiyata travaux forcé sukaɓe fof Allah haɗi ɗumen ko suka fof ko bas âge nehata jomum potta jomum e ma wasa huldema ɓiɗɗo kadi so hulima trop sa renaki goɗɗo fottoyta ɗum il faut ko puntodira ɓiɗɗo wasa huldema so kala ko jomum wawi wadde hulata arde haalda e ma anda mo haaldi o ko yumma ko sehil ko kanum tan wawata wallude ɗum il faut ko ouverture ɗum ɗon kadi wona hakkude ɓiɗɗo sujet ji goɗɗi ɗi ganduɗa en waɗa tabou sujet tabou ne moƴƴi kono no waɗi ganduɗa tawi ko ɓiɗɗo debbo il faut ko a joƴƴina ɗum kalda e mum anda faama aduna o gati aduna woni jiibi a wawi wiide ɓiɗɗo janggoyta a wawi wiide yaltata a wiide jogota ko portable par ce que jomum des fois yalta tawa cohla ɗum fof ko portable koko ari koko heewi te ko yimɓe jaadata koye zamanu dine zamanu eyyi ɗum noon fof ko gandiɗa jomum ko ganduɗa ko ɓuuri hen wonde ko moƴƴi ko jomum rewa ko ganduɗa ene loro jomum renta gati ene fewna ene bonna eyyi yaay Seyda ene wiye gorko ɓiɗɗo ene jogui haqqe e muɗum kadi ko namdeteɗo janggo so tawi a rewnani ɓiɗɗo e l'islam a jangguinani no juldata no rewilta Allah ñande janggo ka namdeteɗo beele debbo ne ene namde ɗum janggo e ɓiyum ene namde kay jinnaɓe ɗiɗo ɓe nani ko mbimam nane ko mi kullu mawlidu yu'ladu alal fitre fa abwahu yuhawidani nasraniya aw yahudiya aw majus ko ɗum wiya ɓe mbi ɓiɗɗo fof ne jibina ardi koye fitre kono ko woni mum koko jinnaɓe mum ɗiɗo mbaɗe mum ene so tawi ɓiɗo wiyama so jomum par ce que ko suka so jibinama ko fijirde tan andi joué ji aɗa teɓɓo aɗa eyyi ko ɗum andi ele ɓe mbi 7 ans chaque 7 ans ɓiɗɗo no waylo cette première année yi kon ɗum ko ɗum ɓiɗɗo andi mbaɗa joué ji mbaɗa fof nannamo nawama des fois garderie hay garderie ene waɗi garderie ɗum ganduɗa ko diine l'islam nanno jomum toon jangga aɗa nden ene wonno kawis e yimɓe
ɓiɗɗo keɓɗo duuɓi jeeɗiɗi ene no wiyete kadi jippina alluwal kono joni eɗen gandi ɗum c'est possible walla c'est possible nde no wiyete cheikhul chérif garduɗen ɗo arde ɗo en kadi sen juumani ni hay rawane ɗo ƴettuɗo prix Sénégal somi juumani ko duuɓi jeeɗiɗo yarata walla duuɓi jeetati hedde ɗo Kaolack naajo natti wonde joni kawis par ce que il faut que débasage to keɓata ɗum fof Allah addanima goɗɗum aɗa foti poto pato nawata ɓiye naw ɗum toon guila basage anda dessin animé ene waɗi ɗe ganduɗa sa ƴeewi ko wayno bisimilla sukaɓe fof ko bisimilla avant de manger avant de dormir ɗum ɗon waɗi dessin animé ɗi ganduɗa ko l'islam jomum neha hen ɓiye guila basage porta ɗumen ne gandina ɗumen ne ko par ce que ko aduna mo gonɗen o hande o ene hawni aduna fododiral ɗum ɗon il faut ko an mbaɗa cadré très tôt taw hayso ɓiye yalti taw so yalti bittade ɗum ronka bittade ɗum so ari wodato haalanma kadi so jomum yi surtout suka ko jomum no mawdiri fof ko ɗum yadata ko ɗum yiyata par ce que so yi jomum so aɗa holli ɗumen ne ko ɗum woni lawol ma guila basage so juulde korka ari beltina jomum saɗa juula porta darna ɗum sarama des fois dokka ɗum kalis mbiya armi yenma juula ɓiyo yo fuɗɗo juulde guila hayda anda haydara 4 ans saɗa foɗ guila ko ɗum famdude guila ɗum famdude wiide ha wona major non so major kayata tan patini goɗɗo fotima nawi gati sa welsinima hunde tan taw seytane kadum ne dari ala ko yawi ɗum noon guila basage aɗa fooda jomum aɗa juula aɗa arane juulo dardo e ma anda ko ɗum woni diine l'islam wona kada waɗa agressé yimɓe ne kulɓineɓe diine ni diine ene ko hunde ganduɗa ɓiɗo jibinaɗo fof ko ɗum foti antinede taw ko ɗum woni enen ko ɗum ganduɗen deftere nde ɗo ko ɗum deftere Allah nde ko nden ganduɗen poɗɗen andude ɗum malheureusement des fois ene hepti en ko ɓuuri hewde ko sa ƴetti ɓiye wiyata ko ƴewto oustas gonɗo e leegal nawa tawa to jomum ene tampinma ɗanotaka watta jomum nawa kalfina toon mbiyeɗa temeɗi wona probléme te or ko aɗa ƴetti ɓiye aɗa nawi ɗumen e école ganduɗa aɗa yoɓana ɗumen e garderie des fois 80 000 francs par ce que andi toujours suka no ɓuuri famdurde foof garderie mum ɓuura serde aɗa waɗoma nde wawi ɗum juuɗe nen ɗo joni sa yeehi duɗal Mariama Niass machallah hol sukaɓe foti ko yamo ko toon jangga ayi machallah ay min koddamo janggi to Siba Niass gonɗo Sacré Cœur eyyi to ko wayno ɗumen ene heewi binta thiaw en ene ummul mu'minuna en aɓe mbayno leydi ɗo machallah hande kam sa tawi yiiɗi ɓiye jangga ene wawi janggode yaaha jangga guila basage jomum anda mbaɗa ɗum orienté so mawni hen ene fiije fijirde ko yaadu e âge mum par ce que ne waɗa sport ene waɗa fofof ene fija ene waɗa joué ji mum kono noon anda ko ɗo jeeyama eyyi so jomum mboɗo andi hankkandi no dokkanoɗon hujumuji puɗɗima woɗɗoyde caggal nde kalɗen haqqe ɓiɗɗo jogui jinnaɗo muɗum woni ko jewtuɗen ɗo ho hol haqqe mo jinnaɗo jogui ɓiɗɗo holno ɓiɗɗo hande foti jogorde comportement foti jogade jinna mum surtout yumma holko Allah haali yumiraɗo ɓiɗɗo kam haqqe jinnaɗo woni damal muɗum e aduna gati kamɓe gondi sababude godal men e aduna ko ɗum waɗi Allah kam jomirawo subhanahu wa taala kala keɓɗo jiɗɗo heɓde e weluya Allah e mum yo heɓ welye jinnaɗo mum taw gati Allah jomirawo subhanahu wa taala no wiya Qur'an baɗa auzubillahi min asheytani rajim bismillahi rahmani rahim wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan imma yablughanaka indaka al-kibar ahadukuma أو كلاهما فلا تكن لهما أف ولا تنهرهما كلهما قولا كريما واحفظ الذل من الرحمة قل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله العظيم min neɗɗo saɗa wurde jinnaɓe mum caggal nde neɗɗo yamira kayo rew sowona Allah caggal nde neɗɗo yamiraka yo rew sowona Allah kono noon yo ɗiggan jinnaɓe muɗumen ɗiɗo saɗa wurde jinnaɓe ma ɗiɗo walla goto e mabɓe ya ɗiggandumen saɗa haalde mum ya tellin wirgo ma kadi mbasa suude konngol ma e konngol mum saɗa haalde mum yo taw ko haala ni hika kaldata mum haala belka eyyi ganda kala ko mbawɗa daraja mo mbawɗa hebde aduna foof jinnaɗo ma kam ma fota hollude ɗumen gati ɗon Allah ɗon ne fo ene sattini ɗon ha ɓurti ayi des fois jiiya ɓiɗɗo woda no wayi sikke mataw koko golla wallahi taw koko ferguiti jinnaɗo taw koko ferguiti jinnaɗo sa ferguitinma hayso ko wiyano hayso jomum haalani Allah jaaɓi surtout yumma so ɓerndu huɓɓi tan
so ɓernde huɓɓi tan gasi hayso haalani noon hayso tawi jomum haalani ya taw koye ɓernde tan Allah jaaɓi mate ko toon ne sattini ɗo ko ɗum waɗi surtout noon yumma wiya ɓiɗɗo yo aljannatu tahta aqdami ummahati woni koye koyɗo yumira eyyi par ce que yumma eɗen gandi hande sen mbi noon Allah ne towni daraja debbo nandi tampere yumma tampi gila e pewe few mum hay sowade nde ñande ɓiɗɗo jibinte aɗane hakkude gurdam e gurde e mayde eyyi fofof ne heeƴi hen kadi so ɓiɗɗo jibinama aɗa doga hen ha wona wiyete lebbi 30 ma yo ɗo e 2 ans et demi en aɗa doga hen te hande so cikkata ko ɗon gasi ko ɗon kadi ɓurtata heɓde miijoji ɓiɗɗo hayso yumma heeɓi 40 ans sikka hayso ɓiɗɗo yumma hayso tawi ɓiɗɗo heeɓi 40 ans sikkata hande ko entaɗo hayso heeɓi duuɓi 70 ni so tawi jomum yalti sa ɗanota ko ha garta hayso wonde des fois noon ko ɗon jiyata ene wona kiram seeɗa hakkude esiraɓe ɗum taw kanum yiyata tan ko ɓiyum ko ɗum tan debbo woni wiya ko jomgalle mum taw wallahi ko hunde nde ganduɗa ene yurmini ɗum wiyata neɗɗo yo jinnaɗo so duwanimama Allah keɓa moƴƴere Allah so huuɗima kadi uridallahu ridal fil walidain soktillahu soktil walidain so jinnaɗo tikkanima Allah tikkanma eyyi hade mo ceerno mbawata yaade aduna fof so duwanima jinnaɗo ma duwanakima ala ko nafatma hay batte ɗon yaay seeda on hande ɓe jiiten kada jinnaɓe mumen taw hay dépense jinnaɓe mumen timmani ko dañi foof ene ndendana dawana seere mumen beelo ɗon ma dañ barke kay ala hen wallahi ceernam ceerno Abdoul Aziz no wiyete kadi Serigne Babacar mo Abdoul Aziz jol ɓuuɗo arnire jol Fouta o serani wiide artirde haqqillaji yimɓe ɗon yo yimɓe yo ko jahata Tiwawon aɗa waɗa toon foof so ya taw jinnaɗo mo ɗaccuɗa e galle sa woppiɗuma yeehi ala ko tawoyta ɗo eyyi il faut ko ndewa e oɗon yumma taw ha gasa kono jogoɗa yumma jaaha ndesa haade a woƴaka so yummane ñaama haajuma ala hen so ñamani a haajuma ala hen walla gara mbuɗel tan neni walla mbiya ande a gonɗa an surtout enen noon ngal wonde fof wawde haalde heewi haala ko yidde kalis walla nde tampata e mande hay goto tinande yimɓe nefatmande hay goto memata woɗo ganduɗa yimɓe mbiya ɓiyeneni saɗa des fois gonda e baba mo ganduɗa so jomum ɓiɗɗo woyi jabana wiyete ƴettu ɓiye o tampini min ɗon ko yumma wonno gonga so jomum so tawi a sellani anda ko musatma jammum gasi on noon ko nuraɗo salah sallam neɗɗo alino makko ne wiyama hakkude nenen makko e bam makko holmo foti e yawde waɗande walla adade waɗande o wimo yumma o arti o wima hoolon o wimo yumma e hoolon woni yumma ha timmi cile tati o wima e baba ɗum ɗon yumma en jogui droit ji no feewi e ɓiɗɗo neɗɗo yo tinno e surtout yumma noon tinno e yumma tawde yaay seyda mi nani eɓe kaale ɓe mbiya guyka daggika tan ko guyka goota ko ganduɗa ko yummo wujji ɓiyum ɓe mbiɗon Allah mo nokko e jalde ɓe ƴeewa mon wujji jawdi par ce que effectivement ko kanum jeeyi ko kanum jeeyi wujji koko jeeyi kanum jeeyi ɗum noon sa dañi a wonnani jinnaɗo ma a totti goɗɗo ɗum ko mere a bonni ala ko keɓɗa hen est ce que sa ƴetti saño no wiyete kadi asiya a ubbi ɗum hen ene fuuɗa ala ko keɓata hen fuɗata neɗɗo kam haadema dartoyde barke darte jinnaɗo ma taw hetsoɓe waɗde présenté sakh jinnaɗo mumen ene muusi jaaha yewtoya dewgal jaaha mbaɗa ƴeewa yumma goɗɗo mbiya woni yumma walla ƴetta baaba goɗɗo mbiya woɓɓe ne mbiya jinnaɗo mumen mayi sakh walla mbiya yumma mayi walla bamma mayi ɗum caggal ngal dewgal cikkuɗa dañi hen barke ala barke heɓata hen so tawi ko place ne jiiloyɗa dañata ɗum lani ka illa bi walide dewgal wota wonde caggal de jinnaɓeɓe caggal jinnaɓe par ce que ɗon jinnaɗo tan wawi susde darade wiide ko ni kono ɗo e oɗo zamanu mo mbiɗa ɓiye so woni mo yiiɗi mbaɗɗa opposé hande ko sa renaki de nawat ko goɗɗo ɗum noon ko wiide tan yo sukaɓe tinno tigui e jinnaɓe mumen soɓe jiiɗi barke ko ɗon tan jiiɗi barke kadi ko guila e basage o nertata noon ɓiye sona ɗum so mawni tan no newruɗa jomum fof ko noon mawni guila jomum ne woni cukalel ene yaari duuɓi nayyi duuɓi joyyi mbiyata ɗum ko sa ferguitima ayde sa tooñi kam ka daño ko muusa sa tooñi kam sa yafnakima daña caɗele de min mbiyamo joni ko noon puntiranmomi kilom famɗi joni so waɗi hunde hay so haalimi jaabimi omo fota jaabat tan Allah kadi ne seedi ko hande tan oɗo subaka ɗum sakkiti hanki kalmi tan o jaabimi mbimomin jaabotoɗa o deƴƴumi hande subaka o fini pindinmomi o loori salat o paari ɗo lonno fayi yaade 7 heures o ari omo aran kaccitare makko guittumi kalis tottumoma o wi nene mbimnama
o yarno mi yafumi de hanki ayi ko musma no jabor mami ni hibe mi yafimi ayi donc ko min wiide makko biwomi kala ne badda ham ko musimi sa wi ham yarno mi yakko sa dañi ka daño cadede e modon donc ko non mer ha jomum mawdo non parce que bon ci ko et puis ko biidam ko dum non ko ene haalde makko no famirta yo don mo fama ko biidama ko parce que mo jogi mo wodi ko yidi don so mawdiri ni tan anda dum do ko ni de ko ni a suutari losol ko na fo on ci mo do on cirimo non donc cukalel mbi bakke ma kay gilo ko kecce wadde enen jinnaɓe tinnuɗen e ɓiɓɓe ɓe sona ɗum sen tinnaki hen so wonno wayat tan koye musalo koye men arta kadi jaafoɗen no fewi so tawi mbasen yawde hudde ɓiɗɗo yummane kadi nawi hudde te ko kuddine yana yimɓe ndento kadi hudde sukaɓe sa huuɗi ɓiye tan ko caɗele ma janggo gati so ɓiɗɗo moƴƴi ko yimɓe fof ndendi ɗumen hayso towi jomum yalte aduna en jeeya ɓiɗɗo moƴƴo mo ɗaccata caggal ma ene siftorma ene moƴƴi non nde tawi ɓe ñenɗo fof ko ɓiɓɓe tato jogui en jogui ɓiɗɗo mo ganduɗa ko kanum tan jibini kala ko yiiɗi ko ɗum daronto ɗum en jogui ɓiɗɗo mo ganduɗa kala to woyna kala to ƴetta ko on kala to yumma yenna tan jinnaɓe jenna ko on ɓiɗɗo saabi ɗum ne waɗi ɓiɗɗo mo ganduɗa on hayso tawi ko wawi jogade fof sa namdaki ɗum wawa waɗandem eyyi ɗum noon ayi eɗen ñaago Allah tan yo Allah nehane en kanen tinnoɗen kadi tinnedi kam samata e tinnoɗen tan par ce que ɗum hankkadi ko dokkonoɗon hojumuji kuuɓi caméraman uji nana mbaɗa meɗen signalé wadde noon en beltanimamaɓe jagguiɓe hande kaɓirɗe ko Thiatou Walo en wonde Abouba kono noon infographe meɗen ko Ali Samba Dende Fall kala ko fewi image uji ɗi ene wonde son ko kamɓe konngol ma mbaynigo yaay seyda garen gudden yewtande ha saaha goɗɗo sohna Sali so tan yettude Allah tan yettudema kadi ñaganadema Allah tan moƴƴere e ñaago Allah yo Allah won ballo e ma ko gonɗa e dow mum ko famɗani sowna tinnaɗe tan kadi inchallah ɓeyɗotata kono foof ene heeƴi hen ko noon an machallah hono wiyete wallahu yahsimuka minan nas Allah anmi tan Allah reen kadi ko kala ko jortiɗa e émission Debbo Africa yo Allah hokki hen ko ɓuri ɗum eɗen ñaago Allah kadi ko kam o jaltuɗen o yo Allah rokku en kadi ko golluɗen hen ko wasa bonde ha ko garto yo tawda ene moƴƴere de taw noon ko moƴƴere tan wonno yo Allah suɓone en ɗum ɗon kadi yo Allah rokken ñiiɓade hen yo Allah rokken kadi ɓesgol ganduɗa sa haalde mum ene nana ɓesgol ganduɗa suuɗo sa ko jinnaɓe mum so yalti waɗoya ko hunde ganduɗa ko ɓesgu mo Allah fawta jungo kadi yalla waɗani en jaam e aduna he yalla deeñu kadi aduna o Allah dandu en e kataji jiyeten e musibaji ɗi yalla dandu en ya rabbi ya ilahi radio ngo télé radio e télé o fof yalla ɓamtu ɗum e kadi on calmininta kadi joom galle o Daouda Moussa e Harouna e kamɓe fof min ñagonoɓe Allah ko gone wadde e diine e pulago e fof yo Allah won ballo e mabɓe goto a yoppi ko Allah yoɓata yo Allah yob noon kadi directeur o kazalik min calmini fof min calmini fof kadi beltima ɗon min calminta kadi bandiraɓe amen dundankoɓe machallah dunde ko takata ko taari dunde fof jalluɓe jamuguel yermala en fof ha hawre machallah kono en jejjita kadi endam jagaɓe min calminiɓe min yonata kaɗa salminaɓe machallah gati famallam shukuti sababu ila yashkurillah on mo yettani sababu yettata Allah machallah tugade hoore tan ha mamen Mamoudou Siré ha Sera Mamoudou Siré Dia séri ma ko ceerɗo min wallahi ko ceerɗo min ko mbaɗɗa ho serma ɗon koko latti nodden ala waɗa kono ma so ma ɓasir rewan ɗo ɗum noon koye ceerno Oumar en président lamin machallah e dentemin fof min calminiɓe kamɓe fof kadi inchallah ha to Libreville wallahi mo yeeɓa machallah kamɓe fof min calminiɓe min calmini kadi Thiatou Walo e Abouba machallah e Allah waɗan on misatul hasanatuji meɗen fof barke ɓuural amin ya rabbi émission mbiya tan yo Allah nawɗum yeeso kadi min calmini fof tan kala ko feewe haala ka eɗen jettiri ɗumen Allah kala ko oñi hen kadi eɗen ñaagui yaafuya kadi kape hay min mi waɗi ɗumen e téléchargé machallah bravo kape machallah ɗumne assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ileyka kala ko nin firguitte kadi min ɗaɓɓi yaafuya inchallah moƴƴere Allah e moɗon Allah jarama Seydi Dia o Pullo minenne min beltanimama min jettinima Allah no feewi
ñaganteɗa han ko badɗe juɗɗe batten moƴƴe ɓe mbima kadi yallah hisnu gandal ngal deedo yam emin belti kadi e yiddema pulago e parandema nde noddumami foof ka jagguɗo aɗa sohla partout hayɗo joni gonɗa koye lawol aɗa foti yaade jiyar moɗon ha to Casamance wonɗa koye préparation kono a oppuno kala ko jagguɗa garɗa mbiɗa kalɗo noddeɗa e noddago l'islam a nototo kalɗo noddeɗa e pulago a nototo kalɗo noddumami kala ko mbawɗa jaggude a oppat gara pour wawde wadde émission beele bandiraɓe en keeɓa hen nafoore wadde noon Seydi Dia hono ma weeɓani emin ñagolma han badɗe juuɗe battan moƴƴo yo duuso ɓooy Seydi Dia pullo en calmini dendagal bandiraɓe en beltinimama guila wonɓe ɗo e leydi ndi ha caggal leydi ndi kewɗon wiide ni e kala saaha so tawi muynowo ami ha gamdi yooɗi tan ko yumma tigui jagga e balaɓe ɗe wadde noon so pindi yettima ɗo ko Allah tigui yeeɓiyankoɓe muɗum surtout no wonɓe diasporaɓe koɓe yewɓoɓe pindu no feewi koɓe yiɓɓe pindu no feewi koɓe yewɓoɓe kala kone yalta ɗo e pindi kono noon spécialement mo ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe tigui debbo Africa ko yiɗɓe Sali Dia kalɗo mbawɗon wonde partout dans le monde mi limtata mo limi juuma nde tawno mo limti guiɗo oppo guiɗo ma won mo mbawɗa wawa limtide yimɓe foof kono gande kala jiɗɗo Sali Dia tan kala jeeɓowo émission tigui en beltinimo ɗum en jettini ɗum Allah eɗen mbiyaɓe kadi ha joni ko julmo wuuri nde tawno ha joni koye julmo wuuri tan wona ɓe jarloɓe jafo enen banggue men en jarlima en jaafima yalla hokken kadi inchallah wattuni o saaha mo wuuri gorko mo wuuri kadi joddeɗen ɗo kadi yayi seeda kadi kaalen kadi ko waɗi fayida ko ganduɗa ne wawi artude e renndo ngo nafta ɗum wadde noon yallah hokken wadde no mbimi ɗon Allah jarama on jarama jaam dow jaam less jaam hakkude o jaam ɓol tan duume man Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yiɗɓe moftude e hutorade koppeje mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppeje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma